Mamad Lamine Kane biite ndiyam ku tekan yettude Allah tan e yettu wadbe sababo vraiment caravano feewi reissisi e yimbe be en belti en beltugol arde e der balde dit mbadon consulter ujunaji tete quelque net taw yoban Haydar docteur mongar minen jetta Allah minen jetta besngu tekan na minen jetta julbi tawabe e docteur bumi be Senegal e murten mballu ha caravano marche onen Sahel TV ne minen jetta mon e darna ndari donde minen jetta rewbe be minen jetta sugabe vraiment Allah tan waw yobde Allah yobbu merci on jaram.